En puɗɗoriima innde Geno, joom baɗe baawɗe, joom yurmeende heeriinde, yurmeende huɓtodinde, kaajoroowo kala ko ina wona waɗde, wonta laato, ittuɗo e ngootaagu muɗum haa jaaka ballal, tagɗo winndere, fay fof e hoddiro mum. En njuuli e ɓurɗo ɓurnaaɓe, cuɓaaɗo e ɓurɓe kala tago, no ɓurdi ɓurɓe e haajaande, ɓurɗo ɓurnoowo kala ɓurɓe, ndeke ɓure ɓurɓe tago, ɓurnaaɗo bajjo Aminata Korsuɗo Abdullahi, cuɓaaɗo winndere, timmoode annabaaɓe nulaaɓe, cokɗo baafal nulɗo e annabaagu, nunɗuɗo e hoore mum ko adii nulal, nunɗuɗo nulal, ruttorde e jooto kisal, sangal kisal satti gaddaade yeeso Geno, tumode gooto fof woƴa danndude hoore mum. En calminii denndaangal fulɓe e nanooɓe fulfulde kala to mbaawi wonde dow laral leydi ndi. En calminii denndaangal banndiraaɓe meɗen, tawi ko Senegal naaɓe to mbaawi wonde fof. En calminii ɗumen, en ñaagiima Joomiraaɗo joom baawɗe e kattanɗe o, kala to ngoni, en ngoniri fof, yo ngon e dow jam, e cellal e kisal e ɓamtaare e udditaare e yaajeende. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, sikke alaa, oɗo sahaa hakkillaaji yimɓe fof ketti ko e binnditagol hono ɓesngu e koɗki leydi Senegal. Binnditagol ngol, sikke alaa, yimɓe fof e oɗo sahaa njii won geɗe ɗe ngannduɗaa keewɗe waɗeede no woowirnoo waɗireede ni, woni e winnditaade e leñol Senegal fof, woni ɓesngu Senegal fof. Kono noon e nder binnditagol ngol, ene wayno pulaagu woni fulɓe ɓe, enen njogii caɗeele, taw caɗeele ɗe ɗon ko fecceede. Feccirte noon ko mbete keewal mumen, limoore mumen ene famɗa. Mbete ene mbaasa wiyeede ene keewi, mbete haalooɓe ɗemngal ngal ene pamɗa. Ɗum ɗo noon ko ene jogii rewam mawɗam, ene jogii kadi batte mawɗe, ene jogii nafoore mawnde nde ngannduɗaa eɗen ɗawi ɗum. Sabu so en ƴeewi bannge o bannge, so tawii woni wiyaama fulɓe e nder Senegal, tawi no ɓe mbiyi ɓe mbinnditoro ni, walla no ɓe mbino ɓe mbinnditoro ni, feccude en hakkunde lawɓe, hakkunde tukulóor en, hakkunde pël en, hakkunde fula, ɗi no ɓe pecciri ɗum ni, ɗum ɗon eɗen nganndi, en potaani jaɓde ɗum. Sabu leñol ko leñol tan, leñol ɓuri teeŋtude e leñol ko ɗemngal muɗum e pinal muɗum. Enen wiyeteeɓe lawɓe ɓe, wiyeteeɓe tukulóor en ɓe, wiyooɓe ko fulɓe ɓe, wiyooɓe ko aynaaɓe ɓe, wiyooɓe, enen fof ndenndi pinal gootal, ndenndi ɗemngal gootal. Kala heddiiɓe ɓe kinɗe ɗe, woni tawi joomum ko gawoowo, wiyee cubballo, ɗum ko rona reni, ko liggo, ko meccal ngal rona ɗon, walla tawi ko sakke o, walla tawi ko maabo o, walla tawi fof ɗum ko meccal ngal tan addi ɗum. Ko rona reni, a liggorto ɗum, nden janngina ɓiye, ɓiye, way tan hannde ni no mécanicien tan ƴettee tan, taw mécanicien o, aɗan nganndi, tawi kañum ne anndi oto, aan hay sinno aan jeyi oto ma, a anndana oto ko mécanicien, so oto ma boni walla ɗum ni, nawata koto mécanicien, par ce que kañum ɓuri anndande ɗum. Jooni mécanicien o so janngini ɓiyum, ɓiyum janngini ɓiyum, woni rona roni. E mecce ɗen ko ɗon tan ngarti, ko gollorɗe tan. Kono ɗemngal ngal e pinal ngal ko gootal. Ɗum noon, woto njaɓen fecceede. Enen fof, kala to ɓe ngari, mbiyen ken fulɓe, ɗemngal men ko ɗemngal gootal, ko Pulaar. Hay gooto woto jaɓ innireede hinnde walla innireede goɗɗum ko wonaa ka pullo, ɗemngal maa ko Pulaar. Sabu ɓe ƴeewata ko feccude en, sabu keewal ngal, to bannge limoore, ɓe njiɗi ko hebbinde jolfuɓe ɓe, walla jolfe ɗe, mbiya ko kañumen ngoni hono pinal doolnungal e nder Senegal, ko kañumen ɓuri heewde limoore. Walla enen fulɓe, wiyooɓe ko fulɓe ɓe, en keewaani, sabu eɗen pecci haa sabba nanngam, eɗen pecci ni, eɗen pecci ni, eɗen pecci pecce, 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 taw ɗen pecce, pecce, alaa ko nafata so wonaa nuskude en. Holko saabi ni eɗen njaɓa fecceede? Holko saabi jolfuɓe peccaaka? Holko saabi wiyetaake ɓeeɗo jolfuɓe ko jolof en? Ɓeeɗo ko jolfuɓe nanngam, ɓe ko jolfuɓe nanngam, ɓe ko jolfuɓe, kono ɓeen peccaaka. Seereraaɓe ɓe, pourquoi mbiyata jolfuɓe noon en, ɓe mbiyata seereraaɓe noon, ɓe mbiya ɓe ko nanngam, ɓe ko nanngam, ɓeen ni ɓuri waasde nanndirde. Enen ɗemngal meɗen, Joomiraaɗo hokki en ɗo haa Soudan. Enen fof eɗen nanndira. Kala to pullo haali, pullo goɗɗo on nana. E pinal men kadi ko pinal gootal. Ɗum noon, ngartiren haqqillaaji meɗen, kala to pullo waawi wonde haa teŋti e dow dowri ndi, e baawɗa wonde fof. Sa naamndaama ko ngonɗa, wi ka pullo, ɗemngal ma ko Pulaar, gasi. A wota njaɓen fecceede, sabu en njii ko ɗaweteɗen e nder leydi ndi ko fof ko fecceede en nde. Wiyeede en ngalaa keeweendi. To en njii to bannge kaalirɗe, to bannge yawuuji, ñande fof eɗen ngoya, eɗen ñitto, eɗen mbaɗa ɗum. Kono ɗum alay sago, caloɗen ɗum, winnditeede nde kam ko aan wiyata ko ɗum ɗo ngonɗa, wona joomum arata e ma ne wiima aan ko ɗum ɗo poɗɗa wonde. En njii hay joolaaji nan toon ni ɓuura pecce pecce. Hay innde nde eɗen nganndi bo innde nde ko hay sinno koko adda e maɓɓe, ko kamɓe fof ɓe innditorto ko innde wootere, ko joolaaji tan. Sabu eɗen nganndi joola firti ko neɗɗo. Ɗum ɗo noon firti tan ko neɗɗo, kala ko mbaawɗa wonde, walla leñol baawngol wonde fof, denndungol pinal, rennduɓe ɗemngal, ɓe ko leñol. Hay sinno won geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa baawɗe watteede heen, sifaade leñol, kono ɗeɗo kam ɓuri teeŋtude, te ɗeɗo enen ndenndi ɗum, enen fof ken gootum. Mbatten haqqillaaji, hay gooto e meɗen woto jaɓ innireede e hinnde e innde leñol. Hinnde wonaa leñol. Hinnde waawaa wonde leñol, par ce que hinnde alaa ɗemngal mum bannge, alaa pinal, hay so no jogii woni pine taw ko keeriiɗe, ɗum ko fawaade e meccal muɗum, kono wonaa kam hinnde, wonaa pinal kuɓtidingal, pinal kuɓtidingal ko pulaagu jeyi ɗum. Ɗum noon, mbatten haqqillaaji no feewi e binnditaagol ngol, keewen ndi ko eɗen njogii ɗum, eɓe nganndi ɗum. Ɗum ɗo noon, ɓe njiɗi ko feccude en pecce pecce, de oɗon peccoor noon, ɓe ndoni ɗum ko tubakooɓe, sabu gila e saha tubakooɓe, ko kañum en eti feccude en, mbeten ene kela semmbeeji men, mbeten ene kela doole men, mbeten ene njarta denndaangal hattanuuji meɗen, haa mbaasen jogaade doole, mbaasen jogaade semmbe, ɓe ndewna e men ko ɓe mbela, ɓe mbaɗa e men ko ɓe mbela. Diviser pour mieux régner. Ewa, ɗum ɗon, haa jooni ko ɗum ɗon, leyɗeele men ɗe woni système aji gonɗi toon ɗi, ko ɗum donti, ɗum kadi jiɗi tabitinde e meɗen. Ɗum noon calɗen ɗum haa yoora. Kala to mbaawɗen wonde, ko en fulɓe. En ngalaa leñol gonngol so wonaa wonde fulɓe nde. Kadi en ngalaa ɗemngal gonngal ɗo heen e hirnaange Afrik ko Pulaar. Hay so nen innire inɗe goɗɗe, to heen kono ɗo kam ko Pulaar. Kadi Pulaar woni ɗemngal men ngal, hay enen nganndi ne yaaji. Ko inɗe ɗe, ɗo innirte to ni, innirte ga ni, kono ittata, enen fof ken leñol gootol. Waawɓe innude en fof, enen kam to bannge meɗen, woto njaɓen seerndeede, woto njaɓen fecceede, woto njaɓen hareede, waɗeede gane gane. Sabu ɗum ustata ko semmbe men, ustata ko doole men, ustata ko ngootaagu men, ustata ko neɗɗaagal men, ustata ko semmbeeji men, ustata ko jojjanɗe men, ustata ko geɗal men e nder leydi ndi. Ɗum noon woto njaɓen ɗum, banndiraaɓe. E ko ɗum njinnoomi e werlaade ɗo henna, ko musidɗo mooɗon Mamadou Saydou Won, feetere pinal. Hannde ene hawri e naasaande, woni alkamisa. Ene ñalli ñallal 11 lewru duujal, hitaande 2023. Ɗum noon, yo jam Allah, kisal mum e nden yo won men. Yo Joomiraaɗo hokku en faamondirde e nanondirde e anndude nafoore meɗen, ndewen, mbaasen rewde peeje añɓe leñol ngol. Nde ngannduɗaa ko kañum en ƴeewata tan koko nuskata en, ko ustata en, koko naftorto koye mumen e dow meɗen, ene mbatta en cabbi e koye meɗen, ne piira en. Ɗum noon, calɗen ɗum ɗon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on njaaraama.